Salamu aleykum, banndiraaɓe yeeɓooɓe Ayaawo Habrirde Warango TV. Onon kala to ngonirɗon, no ngonirɗon, Maimouna Sow tawi mon ɗon, wi mon ɗon, salamu aleykum. Hannde eɗen ɗo henne e siège Pastef. So tawi en mbi Pastef noon, hakkillaaji meɗen njaha e président Ousmane Sonko. Eɗen joddi ɗo gooto e suka ɓe ngannduɗaa ɓe ko nder heen jeya. O wiyetee ko Aljuma Sow. En ngoppan mo o salmindira e banndiraaɓe, o haalna meɗen holi kanko, Aljuma Sow, e kadi hol rôle mo jouwata e nder Pastef. A jaaraama, Sohna Maimouna. Mi salminiima no feewi. Mi salmini kala mo annduɗaa ne woni yeeɓa Warango TV. Min noon, ko noon mbiruɗaa tan, ko min ko Aljuma Sow wiyateemi. Ko min jogii kala ko fayi e élection a parti o wiyateeɗo Pastef les Patriotes. Min woni en même temps coordonnateur communal de la section Pastef de Somone. Jiknaaɓe am noon ko Somone ɓe hoɗi, e si min jeyaami ko nokkere wiyateende Leemi Jam. Nden woni hannde hakkundere région de Thiès yo région de Louga. Miɗo woodi aussi koreeji, saare wiyateende Rumde, yo saare wiyateende Lowdoy. Miɗo waɗa profité o émission, miɗo salmina mboolem mbimami yo mbima mboolem pullo mo annduɗaa ne, moni a Sénégal, a ɓawti Sénégal aussi. Kala yeeɓatɗo amen, kala yeeɓoowo Warango TV. Ko noon tigi, Aljuma, so tawi tan namdal amen gandal wonata mataw ko holko woni Pastef? So tawi aɗa firana noon Pastef, holko mbiyata men? Eyyi, Pastef ko parti politique sénégalais mo annduɗaa ne moni darna hitaande 2014, mo heɓi ko récépissé makko en 2015. Donc, sa teskima mo woodi ko tan ko duuɓi 4 mo woodi. Sa ƴetti gila mo woodi, gila mo heɓi récépissé makko yo jooni, ça fait juste 5, 4 ans, parce que 2015, 3 février 2015. Ko parti mo annduɗaa ne o wiyateeɗo Ousmane Sonko ardima. Ousmane Sonko noon, sa teskima ɗe ɗi lebbi jawtuɗi, ko candidat wonɗo à l'élection présidentielle. Allah waɗi yalti woni troisième position pour une première participation à une élection présidentielle. Pastef noon hemo woodi coordination uji réseau a département Sénégal fof. Kala hannde département ɗo mo yahɗa, miɗen toon woodi coordination départementale. Miɗen woni aussi dans presque 521 communes. Donc, sa ƴetti commune aji Sénégal, ɗi heɓoyi 500 et quelques, 557. E si minen min yettoyima à 521 communes. Ko parti mo annduɗaa ne aussi, sa hannde yeehi à lesɗele mawɗe wano France, Pointe-Noire, Gabon, lesdi waniɗo Canada walla États-Unis, miɗen toon woni wonande amen ɗon. Te sa teskima hay résultat ji élection ɗiɗi jaltuɗen, dañ heen lesɗele kewɗe ɗe annduɗaa ne ko wayino Canada, ko wayino Maroc, ko minen, ko candidat amen yetti toon premier. Est-ce que oɗon mbelti e résultat ji première participation moɗon? Est-ce que oɗon mbelti heen? Parce que je pense que on cikkino ma on dañ ko ɓuri ɗum e sikkude ma taw poids moɗon tolnima ɗon. Jaltuɗon keɓɗon 15%, troisième position. Holko waɗi moɗon? Eyyi, ko noon mbiruɗaa rek. Miɗen heen welti noon, e si min sikki noon, e miɗen waawi won ko seɓi ɗum. E si Sénégal naaɓe fof ɓe yii noon élection ngaji ɗi yahri, parce que c'est pour la première fois au Sénégal, élection ngaji organisama alors que opposition o yo pouvoir o ɓe wawrani fichier électoral he, carte électorale o aussi, nono laamu o fewnirimo, wona noon mo fotno yahrude. Donc, mo woni élection mo annduɗaa ne, yimɓe wi ko hemo woni élection o ɓurɗo bonde mo annduɗaa ne Sénégal waɗimo organisé gila o heɓɗen indépendance men ha jooni. Donc, minen sukkuɗen kono, sikkiɗen kono si affaire o yahrino noon o fotno yahri, jombata mamin wodoy hay ko boni boni mamin wodoy 30%. Ko ɗum taki sa ratindima min waɗani reconnaître résultat ji ɗi jaltuɗi o élection. En même temps, min waɗani recours aussi. D'accord, on mbaɗani recours, on mbaɗani reconnaître les résultats, mais ko cali ɗon ko kadi woni ko avant élection ngaji ɗi, malgré tout ça, on jaɓi ɗum, jaaɗon heen e nder élection ngaji ɗi. Donc, est-ce que wona tan vous êtes des mauvais perdants wadde? Ala, wona hay wonde mauvais perdant. Aɗa anndi tubakoɓe wiyata ko il faut neɗɗo a renoto ko ɗum yimɓe wiyata politique de la chaise vide. Parce que kala ko wawi wonde, c'était la première fois. Donc, on première fois, ene heewi ko annduɗaa ne min janngi ɗum heen. Parce que c'était la première fois jeeyeɗen élection. Donc, si wirtima résultat ji, élection ngaji ɗi wonno aussi occasion d'apprentissage pour parti men. Minen hay miɗen wawi wiide ko ɗum ɓuri amen heen, ɗum ɓurno amen heen nafde. E si wona ardade walla ko wayi noon. Donc, élection o wonno aussi occasion mo annduɗaa ne, enen en ekkima heen, en janngi heen ko heewi, ɗum taki woodani regret gooto mo annduɗaa ne, enen mo woodi e o élection. D'accord. En jalti e élection ngaji ɗi, gila nden ha jooni aussi, Sonko ina continue ko waɗano, parti o aussi ina continue ko waɗano. Kono, en njii, wonko heewi ko yawti ɗo henne ko ɗeɗe balɗe ko wayno rencontre Maître Abdoulaye Wade e hono président Macky Sall. An yiyannde ma heen? Eyyi, aɗa anndi tuubakooɓe wiyata ko, dans la vie, seules les montagnes ne se rencontrent pas, ne se rencontrent pas. Donc, woy, firti ko seenuuji ɗi tan wasata fottide. Aɗa anndi aduna kam ko dugdeede yo waawriteede, waawriteede. Si Macky Sall yo Ablaye Wade, si ɓe waawriti, ɓe ɗiɗo ɓe fottiti, ɗum wonaa ko betti amen. Woni ko noon, yo ɗum laaɓ ene, si tawi ko intérêt Sénégal taki ɓe yahriri noon, Sénégal naaɓe jooni ko ɓe yimɓe ƴoƴɓe. Ko ɓe yimɓe ƴoƴɓe hay ɓe feewi won e si hannde ɓe ɓuri finde. Si tawi noon ɓe waawri ngir intérêt maɓɓe, ɗum ne Sénégal naaɓe woodi ƴoƴre nde annduɗaa nde, maɓe ɗum waawa aussi, ɓe ɗum waawi anndude. Donc ɗum ko ɗum ko annduɗaa ɗum bettaani amen. Ko ɗum tuubakooɓe wiyata rek, c'est dans l'ordre normal des choses. D'accord. Hay woodaani noon, ndika ko annduɗaa ɗum change ɗum a plan ji men. Parce que minen, ɗum jagguɗen no politique, aɗa ɗum tottat ɗum laamu a politique, ko Allah, e si ɓaaw, si wirtiima ɗum ne, ko wooda programme politique, waɗa feere haa yimɓe annda ko woni programme ma, waɗa feere aussi kala ɗo Sénégalais woni yaha toon haalda yo mum. Minen ko ɗum yaakorɗen pour ƴettude pouvoir o. E si wonaa kaari jaggirana amen walla wondena kaari e kaari. Minen ko a Allah yo Sénégalais ɓe heen yaakarɗen liste, heen yaakaar men woni. Kono noon, Macky, Wade, mais avant ɗum noon addino wonde ko Sonko e Wade. Donc, je pense que wadde, comme no mbiɗa ni, fotaani bettude e mooɗon. En plus, Abdoulaye Wade hannde ko neɗɗo mo ngannduɗaa kala mo noddi kadi, jaaboto ɗum. Onon, en tant que ɓiɓɓe no haɓo système, njahon nootoyɗon, on peut dire le papa du système. Ko ɗaminɗon heen? Eyi, aɗa anndi Abdoulaye Wade, président Abdoulaye Wade kam ko mawɗo. Minen nde njahaten miɗen fottitoyo président Abdoulaye Wade, min yahaani toon pour yiide leader mo parti opposition. Yahɗen min yaha toon pour nootaade mo annduɗaa ni, ina anndi ko min anndaa, parce que wuuri ko annduɗaa ni min meeɗaani ɗum wuurde. Parce que sa raari Ablaye Wade ko neɗɗo mo annduɗaa ni, sa wi opposition Ablaye Wade ko woɗɗo expérience opposition. Ko neɗɗo mo annduɗaa ni aussi, Allah okki ɗum laamino duuɓi 12. Waaɗo noon si jooɗiima haa ɓooyi wi yiɗ ma yi pour waktaade onon ɗiɗo, on a waawa waɗde tan ko wonaa yaha heɗtoɗaa ɗum, haalan ma aussi, waɗ ma tottu ma conseil ji. Minen ko ɗum naɓno amen e Ablaye Wade. Jooni noon, minen si en wi système, wonaa haɓaade kaari walla sokde kaari. Minen système o pour min ko miijo. Ko miijo, wonaa yimɓe tan ɓe annduɗaa heɓe woni ɗo, ɓe annduɗaa si ɓe ɗo ƴimmiima affaire o change. Minen si en wi changement de système, wiɗen ko yo jaŋde nde change, yo laawol change, yo économie o change. Eyyi, lesdi noon, ko yimɓe tottat ma lesdi. Te Abdoulaye Wade aussi, machallah, ko neɗɗo mo annduɗaa ni hina woodi réseau ji, hina woodi soutien ji, ko wayi noon. Donc, waaɗo noon, sa woni a politique, wiɗa yiɗɗa ardaade leydi ndi, a waawa waɗ feere, il faut waktandina yo noon. E si wonaa noon, wonaa min yahno toon pour, parce que en njiɗ wondude yo PDS. Pastef yo PDS, e wondaade ɓe ɗiɗ ɓe meeɗaani waktan pour wondude. Noon yahɗen ko ƴeewoyde taan men, yo neɗɗo mo annduɗaa ko woɗɗo expérience a laamu yo opposition. D'accord. Donc, jiidal mooɗon e Abdoulaye Wade waɗde ko c'était juste pour yiddirde e muɗum. Parce que je pense que ɗum ɗon ina jeeya peut-être ko waɗi mon pénalisé ni, mbeɗa waawi wiide, e élection ngaji ɗi. Eyyi, aɗa anndi yiidude men yo Ablaye Wade, min, franchement, min jaggumi ko hay problème gooto mo amen addani e élection ngaji. Parce que ay élection ko résultat. Sa yehi haa wiɗa kaari, ko ɗum yo ɗum taki a woodaani résultat a élection. Sa ɗan noon waɗi, a foti yaltin preuve aji ɗi. Min jaggumi ko jiigu men yo Ablaye Wade, ko ɗum ko walli amen e élection ngaji. Parce que wonɗen ko Afrique, wonɗen ko Sénégal. Sénégal ko lesdi ndi annduɗaa ne heɓe horsini mawɓe. Min jaggumi ko plutôt ko si Ablaye Wade noddino amen, min yahaani nootoyɗen ɗum, ma won ɓurɓe amen heen tikkat. Parce que Afrique aussi, Afrique ina woodi réalité ji makko. Donc, il faut aussi, sa aɗa waɗa politique, acca heen hakkille. Parce que mawɗo si noddiima, a fot ɗum nootoyaade. Ko ɗum woni réalité ji men ɗa. Hannde oɗo, so tawi en njiya politique o no wayi mawnude ni, à chaque fois eɗen njiya huunde so waɗi, eɗen nana heen Madické, eɗen nana heen Idrissa Seck, eɗen nana heen woɓɓe woɓɓe. Mais pourquoi pas Ousmane Sonko? Eyyi, aɗa anndi minen nde naatɗen e politique, minen choix men komo choix laaɓɗo tos. Wiɗen ko min naata politique parce que min teskiima ne ɗum annduɗaa heɗum woni ɗo gila 1960 haa jooni, ɗum moƴƴaani. E que il faut adden ko annduɗaa ni ko ɗum ko kesi, ko kesɗiɗaa a fotɗen addu. Jooni noon aɗa anndi politique aussi yimɓe se ɓe wondaama yiɗata ko wonaa ko annduɗaa ni heɗum laaɓi e maɓɓe. Eyyi. Idrissa Seck en, ko ɗum yimɓe ɓe annduɗaa minen ɓe respecti, e si noon min njiidaani laawol. Minen ko ɗum jagguɗen no politique, jagguɗen ko heɓe jogii laawol hoore maɓɓe, minen aussi miɗen jogii laawol men. Jooni noon jombata jooni o si élection woodi walla wooda problème aji woodi, jiiden yo maɓɓe, waktadinen yo maɓɓe. Mais minen, min faɓaaki wondude e mumen. A ɗum annduɗaa ni ɗum ɓe woni. Par ce que eɓe jogii ko conception maɓɓe, ko ɓe libéraux ji, woɗɓe ko ɓe socialiste en, minen wiɗen ko en patriote ɓe, yo yimɓe annduɗaa ni ko ɓe pragmatique. Maanaam si wi pragmatique woni mo annduɗaa ni ko solution waɗi ɗum intéressé, wonaa pour daraade hino wiya ko social walla ko libéral. Alors que sa raari ɓen ɓe annduɗaa ni heɓe wiɗa ɗo jooni, heɓe fof ɓe idorto ko wi, ɓe idoto ko, ɓe heɓe, ɓe wi ko ɓe socialiste en walla libéraux ji. Minen noon, ɗum tagi min waawa wondude e maɓɓe. Si noon, si lesdi ndi noddi amen, si tawi circonstance walla contexte taki miɗen foti jooɗoɗo yo maɓɓe pour waktadinen yo maɓɓe, ma en ɗum waɗ. Si noon wona caaginne, si en wondata mumen pour waɗen, en yaakora mumen walla en foti waɗdo, wondu maɓɓe pour yahen campagne. Par ce que tahi ngal noon namdal naatde, koko ngannduɗaa ko peut-être nana sooyne, te ɗe balɗe dille ɗe ina keewi heen, woni ko faati e probable troisième mandat président Macky Sall. D'abord, est-ce que ni aan njagguɗaa ko ina waawi wonde? Deuxièmement, kadi comme no mbiimaami ni, ɓeen so tawii ndariima ina kaɓo en tant que des opposants, Ousmane Sonko hannde, jiɗɗo jogoraade leydi ndi janngo e jam, so tawii yimɓe ina ummo, no wiyee ko patriote, ko c'est un pragmatique, so tawii ɗum ɗon ina haalee, kañum nanaaka heen, je pense que ma wood ko nanndi seeɗa. Eyi, aɗa anndi, min wiyata woɗɓe ɓe wona opposant ji. E si min jaggumi ko hannde Sénégal, a waawa lim opposant, te a innaani Ousmane Sonko. Si tawi wona kam woni premier opposant o, yaltata liste he. Jooni noon woni ko, si tawi affaire troisième mandat o, si tawi aan aani yeeɓa Ousmane Sonko, walla aani naata page mum Facebook, o communication mo wattindi waɗ, moni heen haala troisième mandat. E si minen Pastef jagguɗen ko affaire troisième mandat o, mo wona affaire parti politique, ko ɗum une question citoyenne. Si en toon yettiima, ko Sénégal naaɓe hoɓe hoore maɓɓe, comme le 23 juin 2011, ko heɓe ƴeewata mbela ɓe okkat Macky Sall troisième mandat, walla ɓe accat ɗum waɗa présent troisième mandat, walla ɓe haɗat ɗum pour waɗa présent troisième mandat. Donc ko question mo annduɗaa ne wona question opposition, walla question Ousmane Sonko, walla question Macky Sall. Ko ɗum question mo annduɗaa, c'est une question citoyenne mo annduɗaa ne, mo waɗa dépassé parti ji men politique. Jooni noon woni ko ne, Macky Sall so wi yiɗ waɗ troisième mandat, wona ko bettata men. Si noon, par ce que wote yejjitɓe Macky Sall wino ɗo ma waɗata duuɓi 7 pour premier mandat mum. Darima ɗo ɗo kala wi ko 5 ans waɗata. Enen fof en yiɗo affaire o wattini. Wattindi ko waɗi 7 ans. Kamo wino, nomata, ɗo, hono wiyate kadi hay, miñum gorko o wiyate Aliou Sall feerata ƴettu décret pour waɗ ɗum nommé. En yii affaire o wattini. Meeɗi naɓde Aliou Sall commission, hono wiyate kadi, le conseil de CDP. Eyyi, donc waɗo noon, si arti wi mandat ɗiɗi waɗata, eɗen woodi réseau ji ɗi annduɗaa miɗen ɗum waawi waas gumde. Te minen min gumani ne Macky Sall ma respecte haala mum. Mais yo Sénégal naaɓe anndude, si tawi ma yiɗi waɗ troisième mandat, ɗum ko yiɗi waɗ wona ko leeli a laawol, par ce que constitution Sénégal hemo laaɓi tos à on point. Par ce que a yiya nder constitution Sénégal, wi ko neɗɗo gooto waawa waɗ ko ɓuri mandat ji ɗiɗi. Idane ɓe wino ko neɗɗo, ɓe wino ko idane ɓe wino ko constitution idane o, mo wino ko mandat ɗiɗi yoni. E si ngol bolol ɓe ɓesdu heen goɗɗum, ko woodi solo. Ɓe wi ko neɗɗo gooto waawa waɗde mandat ɗiɗi. Donc ko neɗɗo o waɗa visé, wona nombre de mandat o, e si ko neɗɗo o waɗa visé. Te Macky Sall waɗi mandat mum gooto, fuɗɗiima deuxième mandat mum. Normalement si gasnima, constitution Sénégal mo wi'i ko ne, si waɗi mandat ji ɗiɗi foti accu goɗɗo yettitina. E si noon, ko noon wiirumami ni tan, il faut que dès à présent Sénégal naaɓe annda wona ɓe fotaani yaakora gooto, pour haɓa nden hare. Ɗum hare nde annduɗaa ko ɗum, ça sera un combat démocratique, un combat citoyen, comme noon waɗruɗen ɗum le 23 juin 2011 jawdi. Mais eɗen mbaawi jaggude aussi, o waɗi ko deux mandats, certes, mais deux mandats différents, par ce que premier mandat o ko 7 ans, deuxième mandat o ko nden peut-être constitution o naati avec 5 ans. Donc, peut-être laawol no rokki mo, par ce que deux mandats successifs wiya heen, d'après ko lirmi e ɗum ɗo he ko. Est-ce que wadde o alaa droit wattude deux mandat goɗɗo taw ko 5 ans ɗi? Aɗa anndi Sénégal, gila 2001 ko constitution gooto wonɗen. Aɗa anndi Ablaye Wade nde ari en 2000, ko winndu constitution gooto keso pul, waɗi abrogé l'ancienne constitution de 63. Itti ɗo constitution 63. Addi constitution keso, wiyateeɗo constitution du 22 janvier 2001. Macky Sall nde waɗi référendum mum en 2016, waɗaani annulé constitution 2001 o. Ko waɗno modifié. Ko waɗ adopté loi constitutionnelle modifiant la constitution de 2001. Pas supprimant la constitution de 2001, mais modifiant la constitution de 2001. Ɗum firti ko ne Sénégal ko constitution gooto woɗɗen gila 2001 haa jooni. La constitution de 2001 haa ni no wiyaten, mo wii ko hay gooto fotaani waɗde ko ɓuri mandaaji ɗiɗi. Kamum hoore mum aussi dariima ɗo kala wii ko mandat ɗiɗi waɗata. Affaire o noon wonaa tan affaire droit, ko ɗum affaire aussi moral, ko question éthique. Parce que neɗɗo si tawi a yehi haa hanti haala ma ka nafaataani hay ndiga, aan yo o maayɗo ko onon ɗiɗo, onon presque onon ɗiɗo jiidi hadde. Donc affaire o wonaa tan question droit walla débat mo annduɗaa ne ko professeur eɓe fac droit o foti ɓe waɗ regde ou bien juge constitutionnel o. C'est une question éthique et morale. Eyyi. Eɗen yaakorina noon pour une première fois ma miijo seeɗa hodde waɗde forcing o mo annduɗaa miɗen jortina si reenaaki ɗum waɗat. Parce que en yii heɓ canki noon no riiwi Sori Kaba. Ɗum hasumi ko signal fort mo annduɗaa ne neldiima les démocrates et les républicains de ce pays.